bisimilla mon e ayawo fulful. Ndendori TV ko Abbas Malal Abbas ko mo ngotadu Ibrahima Kane katanti leñol. on jarama. min calmini on, min juurima on, min ñaagima on duwaw, min neldi on duwaw to mbawɗon wonde e nder jooki windere nde kala. Ko musidɗo moɗon, giɗo fulɓe kala, ene wonde e goomu muɗum duttiti yewtidde e rendo fulɓe e les caali meɗen Jakka. Bandiraɓe sehilaɓe, min calmini ɗo gomol ngu fof no diidori. Min calmini Ismaila Samba Nabil Mbodj e joom suudu mum Houleye Thiam, ɓen joɗini en ko Louvre no gowɗen wiide ni. Samba Siley Ndiaye e joom suudu mum Houlimata Ba, ɓe ko to Louvre jooɗi. Min calmini on, min juurima on. Penda Sambali e Maymuna Tamboura, min calmini on, min mbi on bisimilla moɗon e nene men Penda Suwaɗo Sow. So tawi en jeehi LBF, joɗini en toon ko Abbas Malal Abbas e colonel Ndiaye, colonel Sall Abdoulaye Ndiaye, min calmini on, min juurima on. So tawi en jettima Paris, goomumen timmugu wongu toon ngo Pullo Camara ardi, min mbi on bisimilla moɗon e les caali meɗen Jakka. Min bismima ɗo, min calmini ceerno men Katante Leñol Kane mo Agnam yeroyaɓe. Min bismimama caali Jakka, wima bisimilla e yewtere men nde gowɗen wadde kala set. Min calmini ɗo Cillelli, ko baniraɗo debbo darniɗo leñol, jiɗɗo caali Jakka, min mbima bisimilla ma an Rakiba. Kono en jejjitta mawɗo meɗen ko kañum huufi caali Jakka. Amin jetta Allah, amin jettamo kadi no feewi. On woni Ismaila Sarr mo ɓokki Sarankoɓe, joɗaniɗo en to Saint-Louis, ko neɗɗo mawɗo e les dingiral caali men Jakka. Bandiraɓe sehilaɓe, aset ɓennuɗo o en mbi jaɓɓotoɗen ɗo ko koɗo men ene wiye Sarif Wane. Sarif Wane noon jeeyako nokku men ene wiye Lobali koye nder dowla Sénégal. Ko kanko hande woni koɗo meɗen e jiɗɗen yewtidde makko, walla o yiɗi yewtidde e rendo fulɓe, koko fewti le Coran et la science, e gande kese ɗe holno gombodiri e Alqur'ana. E ɗum ɗon ko yewtere mawde hande. Ɗum noon bandiraɓe sehilaɓe, eɗen cabbi musidɗo meɗen biyeteɗo Sharif Wane. Ɗum noon Sharif Wane, so tawi aɗa daara min ɗo en rendo fulɓe ene heeɗima, rendo fulɓe ene wima bisimilla. Eɗen jogui ɗo neɗɗo men goto, on nene hande ene yiɗi tawtorede yewtere nde, ene wiye Abdoulaye Sangot. Mawo joddo e men, kankone won ko humpiti hen
e on saha tawa jogiiɓe namde fof ene mbawi werlade mo walla ni so tawi enenne kadi won namne ɗe mbawɗen werlade mo tawi koko faati e toɓɓere nde jiɗɗen haalde nde gande kese holno ummodiri e alqur'ana caggal yettude Allah e julde nelaɗo mo sallllahu alayhi wa sallam en calmini biyo mbimi mbimami en calmini Abou Kanté mo ganduɗa so tawi omo woni yeeso ma kono ngomi wiide ni ko nafoore mere ala to neɗɗo hulata darade ha huccite rendo haalde mum hay so tawi gandal ngal heewani enen cuusa huccidde bandiraɓe fulɓe hande calmodire ɗumen ndendene mumen kihiide o mbawen jaɓɓodade e mabɓe koɗo mo joguiɗen hande o e yewtere wonde important witende science et religion walla mbiyen gande e diine so tawi en jiiɗi firde ɗum e ɗemgal meɗen ɗemgal pulaar enen mbiya bandiraɓe noon bisimilla mabɓe par ce que enen cohli hande auditeur uji ɗi nde natata ɓe mbawa facciranden walla ɓeydanden gandal ko fate science ɓe mbawa kadi wallude en e faccirde ko wiyete diine o holto jotodiri e science hakkude mum ko wiyete rapport entre la science et la religion mbiɗa sikki en gaccat tan ha musidɗo ara Abou Kanté mbiɗa sikki aɗa jogui haalaji kewɗi hande ɗi jiɗɗa yewtude ɗi walla namde kewɗe hande ɗi jiɗɗa namdade mum kadi ma bandiraɓe mbiɗa sikki ma noddu kadi noddoɓe kadi en jogui ko kaari hen mi salmini bandiraɓe so tawi waɗi perguite guila to fuɗɗi ɗo hata jogori gasoɗe ɗo enen jaaguiɓe afude assalamu aleykum wa rahmatullah seydi Sangot golle ma jooɗi peewi e joni kam cabbiɗen ko Sharif Wane amin mbima bisimilla so tawi koye ɓoggol gonɗa walla aɗa daara min e aya o amin mbima bisimilla nde wonno ko an woni koɗo ko an sabba noon amin mbima so tawi caɗele ngala hen bisimilla ma e lestiyali meɗen Jakkal. Bismillah. Bismillah. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Bismillah mi usti. Bismillah ma. Amin ya Allah, ya Allah wadanen. kadi bandiraɓe men fulɓe ɓe mbawi wonde fof kamɓe fof kadi yoɓe kiire jaam amin ya Allah amin Seydou Wane aɗa andi ko weltare bisimilla neɗɗo wawa dañde noon ko ɓuuri weltare neɗɗo so weltima tan o haala konngol walla o golla gollal bisimilla eyyi minen ne fannu mo min jaari o e fannu mo jaarɗon o ko fannu goto ɗon mbaɗi enen ko ɓen mbiɓe fulde e kadi enen ndendi jaam ndendi tana kadi enen gummodiɗo gotel enen ɗannedi wonde e nokku goto wallahi enen fof garɗen ko dartude moƴƴere wallahi ɗum noon wiyeten ko yo Allah ɓeydu en jurna balɗe men moƴƴina battere men amin Seydou Wane e kadi an puɗɗuɗo yewtere o amin ñagonoma Allah yo Allah jurnu balɗe ma hokkuma cellal amin ya Allah yo Allah waddanen ano e gondiɗo ma gonɗo ɗon o eɗe gedduɗa golle ɗe wona an gottal wallahi wallahi ne woodi minen onon min gari ko yaltude e golle ma e a noddimin min gari min notimama bisimilla ma Seydou Wane aɗa andi noon fannu mo min jaari o aha eyi minen komin ammudon tan machallah ɗum ɓuuri sattude hannde min nangi ko ɗemngal kaborore eyyi joni noon min mbatta ɗum e ɗemngal pulaar bisimilla ɗum noon bandiraɓe fof ene keɗima ɗo
ay ceerno abou faadiri fof tan mamin gadda heen hay soko konguɗi ɗiɗi tan haa tati tan bisimillah kadi aɗa anndi na sallah sallam wi haala ko naɓɓa nafoowo ɗum noon min beddoo heen konngol tan fodde no naniraa fof tan no yiiraa fof tan wonaa mbaawka wonaa ganndal bisimillah alaa ko yiɗde tan e yimɓe e fodde aan noddude min noodimaa o noddirɗaa ko Allah min notorimaa ko Allah bisimillah machallah wallahi ɗum woni noon hannde minen nan jokkaade e golle ma e kala ɗo gonɗaa e golle enen gonɗi heen mberɗe boowal bisimilla ma machallah ngam ceernaa ko ɗum ɗo so wonaano Allah juutaa yettataa ko ɗo gom eyi ko mawɗum de ni kala ko alaa Allah so firtata haa laaɓa wallahi araɓe ɓe noon mbi neɗɗo so weltiima ko geɗe ɗittade mum peynete e mum ma o golli ma o haali ɗum noon minen noon amin belti machallah min mbaawa gollude golle gollete toon ɗe minen amin jogii haalaaji amin noon e mooɗon faade mon doonaade on e yamsude mon e liggey o koye golle heen jeyɗaa kay ceerno wan ɗum noon fodde soɓɓere masiitomi heen denndaangal juɗɗo to waawi wonde fof juulɗo debbo e juulɗo gorko wonaa aɗa anndi l'islam kam nelaata Allah nde noddi l'islam nde aɗii nootaade l'islam ko rew bisimilla ɗum kam mi anndaano hon naati e ganndal hannde adii jabde Allah fof ko debbo itti jawdi mum itti hoore mum hokki nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wa sallam sallallahu alaihi wa sallam ndeke noon so worɓe noddaama tan rewɓe ko noddaaɓe ɗingo adii jabde Allah kanko adii jabde nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wa sallam o itti hoore makko e jawdi makko e ndimaagu makko fof o itti o hokki nelaaɗo Allah wi ɗum Mouhamadoul Amin e ko Mouhamadoul Amin ko neɗɗo koolaaɗo nelaaɗo Allah wen ɗo ko koolaaɗo makko ɗo jooni noon aɗa anndi baŋnge rewɓe kala ɗo worɓe njihi rewɓe nootaaki yaata ɗum noon eɗen mbasiyo juulɗo ɗe aɗa anndi enen ko tuggi tan fuuta kala dewineɗo fuutange mbiyo kullo mbiyo mbinaani mbiyo mbinaani mbiyo mbinaani mbina mbini aɗa anndi kamɓe fof e liƴƴi keddiiɗi kala mbiɗa ashhadu an la ilaha illallah ko juulɗo on wiyete jaɓi Allah heddii ko golle ɗe yimɓe ɓe hannde manki tan ko geɗel gootel e muɗumen to baŋnge ɓerɗe to aɗa anndi ɓerɗe ɗe kañƴe ɗe njiiɗaa ɗe so ɗe laaɓii ɗe laɓɓini kala ko kucciɗen Allah tan Allah jaɓana ɗen wonaa ɗo Allah ko mankata manki ko men ga wonaa aɗa anndi nelaɗo Allah sallallahu alaihi wa sallam on ko haalno bisimillahi ko o wii inna allaha taala la yanduru ila suwarikum Allah tabaraka wa taala towɗo o wii kanko ndaarata maadiiji mum wala ila ihsanikum wonaa kadi wariiji mum wonaa cumci mum coɗɗi wala ila amwalikum o yiɗaa kadi jawɗeele mon o ndaaraani jawɗeele mon kanko Allah o wii walakin yanduru ila qulubikum wa amalikum o wii kanko ndaara ko ɓerɗe mon e golle mon ɓe mais noon ceerno Allah sohli kanko o wii ko ɓerɗe e golle o sohli Allah sohlaani jawdi ndi Allah sohlaani mbaadiiji ɗi o sohlaani mariiji ɗi o sohli ko ɓerɗe laaɓɗe ɗe e golle laaɓɗe ɗe ɗum o sohli kanko Allah ko naaɓe Allah wi en ni enen juulɓe o wii ko laɓɓiɗe e ɓerɗe mon so
yetti juulɗe mon faade am o wi so noddi kan no waññono on heen o wi pawne jeese mon gartono becce mum ɗum noon kala mo jiɗɗo mi waɗa noon machallah ndeg noon hannde oɗo eɗen gonde rafi enen hannde julɗe rafi meɗen hannde o wi mo jogiɗen ko rafi ñabbuuji ɗerɗe jogiɗen hannde aɗa anndi abu yimɓe ɓe fof janngo yoma wiyama holko aɗa noon namere janngo yoma wiyama holko aten ñamere janngo ala mi annda allah adnoon ñaawde janngo fof ko o wi ko jikkuuji ɗi awwol ma yuudo o fil misani ko kolkol janngo allah adnoon ñaawde fof ko ɓerɗe fawete battol battol yawmal qiyamati addo fawede fof ko jikkuuji yimɓe ɗi ndegi noon yimɓe ɓe jikkuuji ɗi ɗi waɗi laaɓcere kadi goto fof yiɗana bandum moƴƴere minen no ko ɗum woni wasiya amen faade e juulɗe ɗe machallah e adade wasiyade hooram ni yo allah wallu e kadi faade ene juulɗe fof yo allah wallu wona mi wi noon so neɗɗo welfima tan woɗon ko haali aɗa anndi ganda goon wi wa ida mala assururu fi fuadi rajuli yudhiru qawlin aw bi fiili o wi goto neɗɗo juulɗo timoɗo o wi ɓernde nde so weltima ha heewi teptep o haalan koko moƴƴi o gollan koko moƴƴi e kono noon neɗɗo no weltini haalan boni gollon gon ala wona gaw ala ɗum nanna ceernam yala nanay e ago yimɓe ɓe ko jiɗanmi hooranmi yiɗanma ɗum ko ɗon allah kawnata en nelaɗo allah wi a hibbollinnasi ma to hibbolli nafsik kala ko jiɗanɗa hoore ma yiɗan ɗum juulɗo bande o kala ko jiɗanɗa hoore ma yiɗana ɗum juulɗo bande o sa juuli a hoori a hajji a arti allah ala hen haaji nden ko allah wino ko innama muminuna ihwa fa aslihu bayna akhoykum wattaqullaha la'allakum turhamun onon julde fof onon jiiri yumma e baaba nangudire o wi ɗum so nangudire o moƴƴodiri haw gayni o dokkodiri enɗam i nden noon kulle mon allah gonotano mi jaɓanon mi yurmo on wona aɗa andi julɗo e julɗo no mbaɗata hande foti waɗde eyyi hande tan nde ko yo wadde moƴƴa ɗum kam wona aɗanni huɓere sima kam aɗanni huɓere sima kam caaha darnandu ala i aɗanni huɓere simo sa yi towi wona aɗanni ko tufere fawi tufere wonda fawi eyyi nelaɗo allah wi al muminu lil mumini yasuddu baduhum badan woni ko bunyanul marsudun yasuddu baduhum badan o wi julɗo foti waade kono tuufeje mbayi ni nder sakko ɓakkere fawo heen wonde kadi ara fawo heen aɗa nde siiri sa dartima towi tawɗa kolal ma yoori isa bili tan tiiɗat e juɗɗum ni koni waadi allah waɗen noon ko noon juulɗo mo ngannduɗaa ko juulɗo aan ko hoore ma tan ɗi ɗum nde waɗi caɗele ɗe keewi abu en waɗi caɗele ma wona aɗa anndi niraaɓo allah sallah sallam o wiima hadisul qudsi sallallahu alih wa sallam allah wi haqqat mahabbati o wi hannde ɓe yiɗɗam nde jojjini tiiɗi lil mutahabbina fiya wal mutazahirina fiya wal mutabadilina fiya wal mutasadiqina fiya ɗum ɗo fof hutti koye allah allah wi so jiɗodiri on nangudiri sababude am o wi so njuurondiri on nangudiri sababude am o wi on nokkudiri kadi sababude am on ɗonɗodiri hakkude mon sababude am
mi yoɓoon aljanna caaxaan heɓani aljanna wiyam ala ma golane e ɗum noon ko wasi yentantade e julɓe ɓe machallah aɗa anndi Rasulullah sallallahu alih w sallam wi sallallahu alaihi wasallam o wi so ndurtima e beeri aljanna o wi ndur e heen ɓe mbi nelaaɗo sallallahu alih w sallam hollin beeri aljanna o wi son tawi Allah ne jangde e nokku jokkoɗo heen takkoɗon heen i annda ko mbaɗata ɗon koko sabu Allah majjirta ko Allah machallah minen min mbirtimama min ngari min jokkima heen bisimilla ndeni yidde ɗemngal mum ko yidde hoore mum ko yidde Allah wona ko Allah tagi ɗemngal aha wona Allah hokkani kullel ɗemngal ala wona Allah haldata ko joom ɗemngal wona Allah meeɗani nelde annabi Allah meeɗa nelde annabi paho ala o meeɗa nelde annabi gumɗo o meeɗa nelde annabi lajo o meeɗa nelde annabi ustiiɗo e kono ne faale noon ne manque dépense ene dañi caɗele noon e kono haqqille o ne timmi ɗemngal ngal ne timmi kine ɗe ne timmi noppi ɗi ne timmi ɓernde nde ne selli terɗe ɗe fof ne ngaldi Allah waɗata Allah mankinta Allah timminata eyi ndeke noon tama noon minne noon hannde komi jokkiɓe ɗemngal Pulaar he machallah bisimilla ma seydi won ɗi ngati wona Allah wona aɗa anndi Allah wima wama arsalna min rasulin illa bi lisani qawmihi Allah wi meeɗa lelde annabi yo annabi liño sona e ngal ɗemngal immata enen hay tan janggi ara ɓe mbawa haalde Pulaar in noon de foti wonde ko neɗɗo de famata koko nanata ko eyi kono hirde haalde ɗo arab tan meho ala yittatto arab to mbatta ɗum Pulaar kalani Pulaar eyi sohla ko famede nde eyi ɗum noon minen min beltani on bisimilla seydi wan eyi an gondiɗo ma o ɗum noon kadi e joni Allah jarama jara joni aɗa wawi heddade ɓoggol he eyi bisimilla kanko joɗiɗo henno ko wallodirede tan addimu e daaroɓe en ɓe foof enen foof ndendi yewtere nde hande ko an tan innira yewtere nde kono noon ko enen foof ndendi yewtere nde kala joguiɗo hen ballal kala joguiɗo hen gandal eko jogorɗen haalde ko bisimilla mum yo addan fulɓe naftoro ganda ɗum noon min mbima Allah jarama bon haade men natande toɓɓere nde kalɗen ɗo joni oɗo musidɗo men joɗiɗo Abdoulaye Sangot ma wot ko haalani hen bandiraɓe sehlaɓe on saaha sa nattoyi kadi tawi won gueɗe kadi joɗɗa jubbude e on ɗon banggue bisimilla ma e kala kadi so tawi kadi aɗa jogui hen namde walla auditeur uji ene jogui namde tawa aɗa hedde e ɓoggol ɗum noon heddo e ɓoggol he min jokkodirene musidɗo men Abdoulaye Sangot caggal yettude Allah e julde nelal ceerno aw min calminima wan ceerno wan min calmini min juurima min calmini mama kadi minenne min juurimama so wonano hulde guila tataɗe e yamirore Pulo Abou Kanté minen kam sa haalino tan min cuusano haalde ala renduɓe peccat eyyi kadi min potani haalde ni e yeeso ma renduɓe peccat eyyi kono noon ha joni ko rutade e haala he tan caggal nde ƴettuɗa pondiyam jarɗa ha poftiɗa salmodira bandiraɓe beltimde tawno yimɓe ne tuya heɗade hono ma en e an hoorema Allah addima ha e radio he mbiɗa sikki ma waw yewtande hande bandiraɓe kene mbawa ɓeydade famde
e toɓɓere nde ceerno Abou addi hannde nde ko fate gande kese e diine gande kese e diine woni koɓe mbiyata la science et la religion nde tawno ɗum ɓooyi haalede guila jamnuji ɓennuɗi eɗen gandi kadi science hannde ko kañum jogui aduna o nde addi toɓɓere nde wonno toɓɓere nde ene dillina mbiɗa andi kadi wasata perje lamɗam ɗe joguiɗa ganduɗa sa weddima e dingiral he tan ma bandiraɓe kadi kadi mbawa naftorade ɗum tagi min mbi min guddita ɓoggol ngol bandiraɓe kadi kala joguiɗo ko haalata hen beele wawa jokkade hen kono bandiraɓe noon beltima e salminago ma beltima kadi e wajuji ɗi mbajiɗa hakkude julɗo e julɗo ko kalɗa ko kam neɗɗo almudo suusa wiide ne refta ko kalɗa ko ne wonno sa lumbima e maayi aɗa wawi yoolade te sa ala gilet kadi ɗum ne waɗa lor seeɗa gandi son kaali tan neɗɗo suusa wiide ne refta hen ceerno min calmini noon min juurima kadi min ñaaguima duwaw e jaam hande min gandi sa duwima tan Allah jaboto bon ceerno Abdoulaye Sangote bandiraɓe sehilaɓe joni eɗen kuccite ceerno men ceerno Abdoulaye Sangote o wiyade ceerno kono hassindo ɗum wiyam eyyi joni jinmi namnadema caggal nde ceerno men Sarif wan udditi yewtere nde bon haalani bandiraɓe ɓe ko poti rewde no poti wonirde no poti jokkodirde joni enen naten ɗo e toɓɓere science et le Coran walla science et la religion joni jinmi namnademo taw holko woni taw la science holko woni la science holno pirtirta la science e ɗemgal Pulaar déjà holko woni la science caggal yamirore ceerno wan enen mbawi ƴewde nadde yewtere he so ceerno wan jaaɓi bismillah ma min jamiri nde wonno nde haali toɓɓere nde ɗe ko toɓɓere ɗefde teddude seeɗa ceerno wan aɗa andi science ko tubakoɓe mbi en science ummi koye ɗemgal latin ko wiyete scienta ɗum jippi ko wiyete 7e siècle ko adi jibinande Annabi Isa duuɓi temedde jeeɗiɗi ko adi jibinande Annabi Isa science jippi e nder aduna he so tawi en jiiɗi firde science e nder ɗemgal tubakoɓe ɓe mbiyata ko sele tubakoɓe jaafoɗo noon yo pulma jaafoɗa alay saago so tawi a yiiɗi jaggude a wi aɗa haala diine aɗa haala science a firata holko woni science e holto science jibina e hol jibinde science e holko science rondi par ce que hunde nde ene yaaji ene soomi ko heewi mbawen faccirinde ɗum tagi nde haali nde mbimomi yo sernu o wi kam ala ko science wiyata joni il faut que ceernen science uji ɗi holko ɗi dondi e holto ɗi jarata hande e aduna he so tawi a yiiɗi firtude science e nder ɗemgal Pulaar tubakoɓe mbi science kam ko c'est l'ensemble des connaissances walla ko l'ensemble des études d'une méthode caractérisée par un objet ko hunde nde ganduɗa aɗa wawi wiide saɗa yiiɗi firtude e Pulaar ko gande codirade ɗe tongi yidde andude hunde rewde méthode hunde nde ganduɗa hoorema gonɗinde taw ko hunde nde ganduɗa hoorema ene waɗa vérifié so tawi joni a wi aɗa ƴeewa aɗa jangga hunde aɗa witta hunde wittu ngo il faut ko ngo sella ha jagga hango jaggo ha ganda ɗum ɗo taw ala sikki ala haqiqa ala aɗa jogui hen haqiqa eyyi so tawi no a wi science mbiɗa ko gande ko connaissance kono ɗemgal ngal mowo ummi ko wiyete latin en mbawa rutade caggal pour andinden science holmo jibinde science ko philosophie par ce que philosophie adi jippade aduna adi jippade ko adi science ɗum tagi anduɓe mbi la philosophie est la mère de toutes les sciences joni so tawi a wi science noon kañum noon ɓe jibini par ce que science jibini ko wiyete mathématique jibini ko wiyete physique jibini biologie jibini mécanique eko wayi noon ene jibini ko heewi e nder aduna he enen noon sen mbiyama science tan hakkille ma arata koye pharmacie ma haqqille ma wiyata juñede science mataw ko kañumen pewni podde
ko science e ko gonga kañumen ko banggue doctorat tan jaata ko banggue doctorat tan banggue safaru ko banggue safaruji tan haqqille ma arat kono ay nde science jibina on saha ko yidde wadde changer aduna o wonno par ce que nde philosophie jibina ala ko fewni aduna haydara diine nden ne woodi tagal annabi isa ne jippi ko wiyete diine catholique le catholicisme addi addude ko wiyete science e nder aduna ko biteɗo Galilée miijo makko kanko waɗa exécuté nder damal église koye diine par ce que kalton ko haala diine e haala science nde wi la terre tourne autour du o wi nangue ene yirlo la terre tourne autour du sol o wi leydi ene yiilo science ene jippi nden kanko e wittu makko o waɗi calculé wonde leydi ndi ene tourna o ɗefi nanguirede ko jedduɗo diine seeɗa e mbimo wora haal ɗum par ce que diine waɗani accepté mi sikki men garo hen to wiyata hakkude diine e science holto to ɗefi jokkodirde walla holto ommodiri walla holto ɗeɓi sertude ɓe mbimo ɗum o fotani miija ɗum par ce que so diine catholique waɗani permettre neɗɗo ne miijo ha kene yaaha ene miijo wonde la terre tourne autour du soleil o refte o wi pourtant elle tourne ɗon leggal dande makko ita e damal église sen ƴeewi ko wiyete diine c'est l'ensemble des croyances ko hunde nde ganduɗa hoore ma aɗa andi diine somi ko gueɗe tati ne waɗi yidde ko wiyete mi anda holno ɓe mbiyata ɗum ça dit c'est l'ensemble des croyances ko wadde croire hunde ene waɗi ko wiyete sentiment religieux et le dogmatisme woni a jaaɓi diine no woodi ko woodi ko ko ɗum a wawa wiide aɗa waɗa interrogé sa wiyama joni Allah ne woodi woto ƴeew fawde hen hunde sa wiyama ɗum ɗo ko lawol ngol ɗo woto wi aɗa serindo walla aɗa yiya aɗa yurnito ɗum woni diine maintenant diineji leliɗi ɗi so wiyama diine l'islam diine catholique bouddhisme rewɓe leɗɗe en eko way noon ɗum woni diineji eyi joni noon ene waɗi ko ganduɗa hoore ma so tawi en duttima ko wiyete e nder science hande e aduna he en ƴeewi science ko waɗi apporté nder aduna he par ce que ɗen gandi science ko kañum woni privilège kañum hokki aduna o hande hebde to heeɓi ɗo par ce que jooɗade enen aɗa huccite mi hokkuma exemple terre à terre eyi aɗa huccite e dingiral fulɓe ne jokkodiri e ma ɗo ha caggal leydi ɗo ha États-Unis en walla ha monde o haali ɗum ko science addi ɗum ɗo eyi ko wayno e nder pharmacie sa ƴeewi wadde éradiquer certain haɓanade won rafiji won ñabbuli ko science addi ɗum ha heeɓi ɗo eyi gonka men walla gurdam men ko wayli ɗum hande ñamele men eko wayno nde ko way noon nden yimɓe jahanno koye daabaji so tawi ko sur le plan e nder mécanique ko science addi ha aduna heeɓi to heeɓi ɗo mais n'empêche mbiɗa sikki so tawi ceerno wanda ene jogii ko wawi famnude en seeɗa hol firore diineji ɗi eko way noon e science o ko adi enen naata e jaabol ko ɗo haqqillam tolni yo bandiraɓe jaaf so won joguiɗo hen kadi ko weddoto e firo science mo wawi addude hen bandiraɓe sehilaɓe yewtere nde hande ko yewtere gandal bon minen kam hande komin heɗotoɓe tan min somin jogui namde amen min berlo hen e joni ceerno wan udditi yewtere nde ceerno Abdoulaye Sangoɗo woodi ko jubbi e science eɗen gandi hande caali jakka hewɓe nana en daara ɗo en tawa ko waaɓeno ceerno wan en waaɓeno Abdoulaye Sangoɗo en joni hade men natande ruttitade e ceerno wan walla ruttitade e ceerno Abdoulaye onon bandiraɓe daaroɓe min amin gandi kadi bo gande ɗe ko cariɗe won daaroɓe min ɗo enen jogui gande e ɗen ɗon en jogui hen humpitu amin mbiya on haade men jokkodirde kadi e ceerno men wan walla ceerno Abdoulaye numéro téléphone men ko 09 54 80 84 58 ɗum noon bandiraɓe sehilaɓe onon ne goto foof ene foti jubbude hen ko wawi jubbude walla namnade hen so tawi ko Abdoulaye Sangoɗo gonɗo ɗo o bisimilla mum so tawi kadi ko ceerno Sarif wan bisimilla mum bisimilla. Assalamu aleykum.
Waaleykum salam rahmatullah. Baron kire jam. Jam tan tabarakallah. Badal mijoji. Alhamdulillah mashallah. Badal bone kirade. Jam tan Seydi Sar. Alhamdulillah. Mashallah bismillah ma. Mawdum barakallah. Bismillah Seydi Sar yewtere men hande la gande kese. Aha. Kanko ne imin calmitomo imin bismomo e les Thiali Diaka. Mo hedima. Thiali Diaka ko Thiali dendagal neɗɗo mo Allah suwani Iblis uddiri haqqille. Ewa kala ko jibina dañano wiyete Thiali Diaka ne jibina mbiyama Thiali Diaka. Kono noon hunde fof ne heeƴe hen. Aha. Mashallah. Gon. Diine ne heeƴe hen. Ndendirago ne heeƴe hen. Gandal ne heeƴe hen. Ɗum noon ko woto fof nokku mum nan ɗon e bisma ɗon. Alhamdulillah bismillah. Ewa kanko musidɗo Sangor gonɗo ɗo salminama. Jam sangot. Jam sangot. Kanko ne yo Allah juuno balɗe moƴƴina ballade. Amin. Kanko kam o waɗi feere nde wonnoma to o faami kala mo yettaki Thiali Diaka ina wayno sohlitade ni. Ina wayno kankam hannde so selti hen mo sohlit. Anani cer sangot. Woɓɓe ɓe. Eyi kanko musidɗo woni ko nokki. O nokki hakkunde Qur'ana e gande kese. Gande ɗe ubbitte tan kono koɗe ɓonnode. Jiite tan ko waktu fof ina yiite kono koko wonno. Eyi andi woni gandal. Ko nafata ko adi fof. Ɗum noon eɗen paami. Gilade Allah tagi Adama wi ɗum ko yo andu andini ɗum. Nelaɗo Muhammad sallallahu alaihi wa sallam wi en ko ɗaɓɓite gandal hay sino ko ha Chine. Ɗum noon konngol ngol firti ko eɗum wonno. So tawi en ƴeewi Nuhu alayhi salamullah. Kanko omo jeeya e ɓurɓe andude. Sabu nde Allah uddiri asaman o balɗe 40 e jammaji 40. Ko gandal dandi mo. Ko Allah tellide e makko gandal hollimo no laana fewnirte. Ɗum noon eɗen mbawi wiide ko adi laana makko ka. En ngalana ɗum gandal. Ɗo tuggude e laana makko ka fayi ɗo gonɗen ɗo. Eɗen jogani ɗum gandal hankadi laana ne wawi noon faɗɗude laana makko ha. Walla ɓura ɗum yawde. Walla ɓura ɗum juutde balɗe. Ɓura kam laana fof ñemtide ko laana makko ha. Ɗum noon ɓooyi no feewi. Eywa so tawi en ruddima e gande kese. Ine yonno noon. Jogoɗen tan tiitode yewtere gandal kesal hakkude mum e Qur'ana. Tenden yewtere tan. Wonana en windande woda poccuɗen hen. Wonno Qur'ana fof ko gandal woni hen. Gandal ngal ina rentina neɗɗo e aduna hakkude mum e Allah. Hakkude mum e hoddiɓe mum. Ina walla neɗɗo no wuurde. E beele kis ina hisa e aduna hen. Eyyi kanko musidɗo ono wiiri ni hono Galilée. Ceerno Kane Ceerno Wane uste télémon to gonɗon to. Ceerno Wane. eyyi min guddi. Uste bisimilla. Ewa. Ewa Galilée hade makko wiide leydi ndi yiiloro tawi Allah haalde no Qur'ana o wi yiya ndi leydi yiilorode ha cikka ko nawi ndi. Gon. Eywa ɗum noon so goɗɗo ari noon ƴeewi haala ka walla teskima ɗum haali. Eywa ko haali ko ine woodi par ce que Allah haalde no Qur'ana.
ewa sen ruttima enen kadi hayso wona to galile enen joni ɓe ɗo ɓe fulɓe jeyaɓe fuuta ɓe en yii aniraɓe men ɓe kamɓene won gande ɓe jogino ɓe mbawno reddinde gueɗe maɓɓe woni science woni gandal ittude hunde wadda hen hunde wadda hen hunde wonde wadda hen hunde wonde rindina ko fof wadda hunde wotere nafoore tawi jeddi ngala hen en jii mawɓe men pewnano cekkiri gon en jii mawɓe men pewnano condi fetel en jii mawɓe men ne mbaɗatno hunde ñobba ngur itta leydi ɗi taw ngur ngu bonani yoɓɓe ko way noon e ko way noon noon gande ɓooyi kadi ina jaaji kadi ina ceerti nde wonno ngurnam ne namni kala fannu gandal ina sohli gandal paangale giɗe ina sohli gandal paangale ɓanndu ina sohli gandal safara ɓanndu ina sohli gandal cellal haqqille ɗum noon yo ceerno man suɓano en toɓɓe nde ngannduɗaa nde ɗo tawa koye nde tan o yewta anten o aaya qur'ana mo ngannduɗaa hay sino kono Allah wi e woni yimɓe jinneji soɗon kattani mbi hakkude leydi asaman on kattanta ɗum noon illa ɗon o yewnana en ɗon walla ko way noon walla ko way noon haa enen fof hakkillaji men mbawa yulde oɗo aaya holho jokkodiri e gande kese goɗɗe jooni ɗe eyyi ɗum noon mi salminimo kanko ceerno wan mi salmini ceerno Sangot mi salmini kala bandiraɗo keɗiɗo machallah eyyi ɗum noon bisimilla ma ceerno wan waktu one rabɓiɗi kadi toɓɓere nde gadduɗa nde ko toɓɓere sohlanode ɗum noon min jaɓɓo ha yeeso bisimilla ma bisimillah jarama seydi